ko soynestono kay so sami foti ko hoccede Ceerno Malick Sow ari bandiraɓe kutorode. Ceerno Malick Sow jom gandal towgal, jom gandal timmungal, cellungal e fannuji certudi. So tawi yiddema woni ko ɗangal caggal leydi, mbimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum, an cattiraɗo dewgal ɓiɗɗo walla ni ka commerçant aɗa yiɗi jeyguma yaara yeeso, woto am yettoyo Ceerno Malick Sow aɗa wondi e dabre kunude gorko ladde walla ni gueɗe ma fof ine catti. Mbimi yaɓɓu koyɗe ma ha ton to Ceerno Malick Sow. An bandiraɗo jiɗɗo jokkodirde Ceerno Malick Sow hono mbatta? Wat composé 78 186 02 48. Ceerno Malick Sow ko joom duwaw jaabaɗo. Yummiraɗo arwajo ɓesgoma kono foyta ɗumen jango ko woni laal fof ma juuɗe jiitu. Jam fagili koye welani sa ummima wuro ma natelade toppitoɗa jangde ma sabu jawdi aduna jarani ɗum duniya o duniya Guilli jarabi mojani Nimso Guilli jarabi mojani Nimso Guilli jarabi mojani Fagili koye welani Nimso Nimso Guilli jarabi koye mojani Jamfa so neɗɗo hersima a andat ɗum, so neɗɗo ittanima gueɗal a andat ɗum. Ka joom gallam noon miɗo ittanma gueɗal wonɗo pawmami, kono a miijota ko miijoji ma bonɗi tan aɗa fawa e dowam. min a yiyani mi meɗa yaha e naafigagal, a yiyani mi meɗa waɗa désordre, a yiyani mi meɗa haala ko boni sona jokkude enɗam. ko ɗum gandirɗa kam e ɗum de gandirnumami ha ɗo ha joni ɗum woni ay bon rende min kadi mi yiɗa eɗen lourda non franchement je n'arrive pas à te comprendre. Min joni mi natti famdema parce que sa yi haɗa waɗa mi accusé, mais an min aɗa hawimi par wona ko kalannomi ko fate kalis aɗa namdo kam kalis héritage o na waɗi mi intéressé walla ɗum ɗo. Min mi wontaka kalis héritage, min wontaka kalis ka wablay. An aɗa andi ɗum? aɗa andi a jaɓani famde kalmi ko kono basi ala hen ha hande mami haalamo noon kala ko tonngol dasi artere koye teppere jomum, kala ko neɗɗo waɗi ko hoore mum waɗi. Kadi mi haalanma de janggat kono wetat min wima noon. Aɗen kalantomami mon ka ay kalis ka wablay, ça me fait ni chaud ni froid. Dans les normes so tawi rewi lawol non foti wadde te dogna auto soɗen jaaha son jaaha min mi jippo woto ɗum ni woto yiyen hoorema kadi woto yiyen hoorema gonɗen koye yewtu te min aɗa andi mi yiɗa ko musma mi yiɗa ko mettuma mais gonɗen koye yewtu ɗum ɗo ko yewtira ɗon tan guiɗel ɓoto seɗen jaaha. andi min mi yiɗa ko musma mi yiɗa ko mettuma kono noon yimɓe saaha kadi jewtat min jaggirmi ɗum ɗo ko yewtere aduna tan woni o takki debbo ma e garde reno serdo nimsita innama nimsi Guilli nimsete mimi nimsete mimi nimsete mino nimsete mimi nimsete mimi nimsete mimi nimsete
gami Nimso Nimso Guilli war haɓe kiɗo mata yaga wonta Nimsa Nimso Guilli war haɓe kiɗo mata goppa wonta Nimsa ay mimɓe jigi jom sudam mi an bas ko mbatta ɗo an ha anda ko madame mais an eh bas tu commences à me les mettre hein Jenaba quartirma netti wade wonde to ça suffit yoni garmi ko récupérer liggéeyam golle wona gorko dartoɗo mbed dardartata e mbeddaji affaire aji ɗon mi rotti wade garmi ko ƴewde liggéeyam putain mais an bas min bas an ko tottumami oɗo kalis tottunomami o kal tottako gasi ɓooyi nde jahanmi e lawol nde sagam wonɗo payrunomi banggue mbeɗa andi won rewɓe caggalam temmittinani ɓe ƴetti kalisam nde jaami hay mbuɗumi hedderaki foof gasi ko tottuɗa ko mo ala no way naba an ko jibinoɗa ko meeɗi hebde 5 millions mbiya ala no way ha mais bas hoɗo fontomi ha mais situation no fuɗɗi wadde mi soofa tu vois no waɗirma soof ni min ko noon waɗir kam soof a sikki min mbeɗa yeeye deñitam e made foro an hol dignité aɗa jogui dignité an anda hol deñite jinmi ko ganda gueɗel ƴewnam liggéey ni walla ina est ce que nani kalanmami ko ƴewanma liggéey ni walla ina eyyi par ce que ko bonni liggéeyam koye ma ummi par ce que an jaaɓi ɗum an dignité mo kalta ko a yeeyi dignité ma ɓooyi wona hande est ce que sa sallinomo ma yetto ɗo par ce que nden aɗa sohli kalis mi tottuma ɗum ha dignité mo kalata o ala ɗum par ce que dignité ma o a yeeyi kam ɗum 5 millions ana jogui dignité ha dignité mi jeemami 5 millions mi yeytata dignité goɗɗo 10 millions ah bon kay saabu an mi ƴeewi an ko mbatta kam imposé ko min jaɓata ɗum ok ka pama noon gueɗel ko ka yiɗa nande ko dilo mo waɗum éclaté bas aɗa andi ko kalantumani hoɗo fontomi tu me connais très bien aɗa andi ko mbanmi capable aɗa andi mimi ko tu m'écoutes aɗa andi ko mbanmi capable non heɗomi tan wona aɗa andi ko mbanmi capable ay an sa renaki ko prison paɗa walla mi wadduma e bandiji ma yit fofde ɗon ka wona aɗa andi mi ko ɗo gonɗa tan a hanguino kono aɗa andi ko de quoi je suis capable ok oɗo ti kuma min franchement ok ay ɗomi yiiɗa yettidade ma ɗo momi yetto ɗon pama noon gueɗel ay ko mbaɗɗa ɗo ko koye ma artata Dieynaba ɗo gonɗa ɗo eɗo gonmi ɗo wona goto ay dignité mo mbiɗa mo jeeymi o annene ma yeey dignité ma ko mbimami ko a waɗat walla min ko mbimami ko force mi waɗat mi yahata hay galle o mi nodda dede Ablaye nodda Yacine nodda sukaɓe fof ɓe jooɗo mi wiyaɓe carrément ko ni affaire o yaari sa hulani mi hulani ah bon te nak miɗo rokkuma gueɗel ay ko mbaɗɗa ɗo ko ni way kono ko ŋañare yam ni sa anda noon a anda d'accord ay bas wonɗo mi yiiɗani yettidade ma par ce que min mbeɗa andi dawolam tan heƴani ma joni ce qu'on va faire ni no mbanmi ni ɓurananimi mais tu m'énerve quoi so mbeɗa waɗa ni mi teyata ɗum joni momi hokke 500 000 momi nelde ɗum joni e téléphone ma écoute moi très bien momi nelde 500 000 bas s'il te plaît sabi Allah sa heeɓi 500 000 o yaha disparaît yalte gurdamam tu vois min ka sehilam mi yiɗa waddema yidde waddema offensé e goɗɗum par ce que tellement que ka neɗɗam ok sa dépa e ma rek voilà 500 000 o joni holno keɓete momi nelde ɗum joni yah dégage yaltu bas neɗɗo yo andu kadi waɗane teddugal min gila nden meɗe rewe caggal ma ko jiɗɗa fof meɗen nentuma te est ce que aɗa andi aɗa wawi dañde ko ɓurri ɗum e yam Dieynaba est ce que aɗa an ko mbanmi ɗo ko wawi hen tawde kam kala ko wawi wonde waɗama si le coup est déjà parti mi tottima 5 millions ma ñaami yah dégage
yaltu non attends gueɗel wat feere 500 000 o mi heɓa ɗum momi nelde ɗum joni mais piis mo joguiɗa o pourquoi mbaɗɗa récupéré piis oɗon an déjà aɗa nodda mais piis o yimɓe ne gandi piis ma hoɗo piis mo jilonomami o way on piis waɗi bolo ko ɓooyi ɗum tagi mbeɗa nodduma e auto par ce que auto piis no joƴƴo même pas 2 jours waɗa bloqué mi anda to kaɓirtuma mi mbaɗmi forcé nodduma ok c'est bon ya te somi nuldima kalis o ya yaltu Dakar no wuruno ok pas probléme do ya faɗ feere mi heɓa kalis o holko nanni e oɗo bas ça ne va pas hein ha situation fuɗɗima wadde critique an hol Allah goppa gallam a woppata gallam ɓi alaɗo haydara wonnanim ɗo aɗa wat jabante e gallam tan aɗen kam ñan joom gallam taw ma ɗo moƴƴata e ma te mi haalanma noon to cakkittom ɗo e ma ko udduden police woppu gallam yo umo ɗum ana wawa wadde ɗum ɓerde yiɗata par anca ɗum woni ko tubako wiyata ko le cœur a ses raisons min woni e ɓerde ma addimi tan ko jaam effectivement galle ko galle ma ko galle joom galle ma comme tu viens de le dire mais c'est normal bonni dewgal men mbiɗa ko je suis infidèle donc pour moi donc tous les hommes sont nés infidèles wadde ɗum ko on est des musulmans on est des descendants de Mohammed sallallahu alayhi wa sallam on est appelé à avoir 3 minimum 2 femmes donc c'est normal joni noon hettoto ko ganda hoore ma walla wasa andude hoore ma so tawi ko goto joguiɗa kaɗa hen so tawi ko ɗiɗi kaɗa hen so tawi ko tati walla nayyi joni noon ɗum fof so yewti heddo ko mbiyata infidèle ko yo neɗɗo jogo tan bon anda hoore mum quoi anda ko foti wadde ko fotani wadde ko wona ɗum ko addimi ko waaji ma o joom galle ma to jiyatmomi ɗo à chaque fois eno jiiranmomi ni e nokku mo jiyanmomi o vraiment mbiɗa andi somi haalnima ni a gumatami quoi mais kam hattama mi haalani mbatta hen haqqille ganda kam o jooɗaki so tawi ko ɗum bonno dewgal am e ma dewgal men ko ɗum bonno a yii ko ɓuri ɗum wonde piiri hetto ko noon fawi ni yittere ma mais kam fo mi haalanma ganda ko noon way quoi a paari avant tout baɗɗo hen ajani mum foof wima ko rewɓe foof walla worɓe foof sa wi worɓe foof ko infidèle uji a haali ko welma saabu debbo jibinani goto goo ɗiɗi huno ko ɓuulowo haalta e haari jaam ay sagatin ñaaƴo taw hoore mum ko moƴde cikkuɗa an ɗo ka papier blanche ka labɗo ceer aɗa andi mbeɗa andi ko heddi ko noon ko kalɗa koye joom gallam dillinanim ko fotni ceeɓen guiyan est ce que famin no fewi ko mbimami ko ok mi faami so woni information on adduma mi ɓuranima andude damal ngal saabu a wowi ɗum omo jaaha min kam t'inquiète min ɗo ala ko mbaɗami ɗum hayso wona dara ko wiyete hayso wona heeke ɓohe mucce dis-toi que tu es ma sœur wonko wonno ɗum natti wonde ɗon donc c'était juste pour te donner des informations mais min kam ɗo ala fof ni ko mbaɗami ɗo gandina hoorema kadi walla gatta hen gacca hen haqqille ma ko kalem ɗo ko mi yiyani ya jaab mi yiyani kadi ya faam jinmi ko tan nana à bon entendeur a weddim haalma e ladde yo lawol ma aɗa wayni paaɗo guenani zone ma woni yoɗi noon ha tu es belle hein seyɗani haalani gonkon tawini ɓernde
oɗo yero mbeɗi yirim ko gandanɗa hoore ma wona ni wano. Dans tous les cas tayni hakkille. sar maymuna cikkan woni koto Amérique nokku biteɗo Colorado aɗa yiɗi defte no hannirta ni jokkodir e makko dog e ko leelani wat abonné e chaîne makko YouTube ko toon o hollirte dendagal ndefuji ɗi kala ka debbo walla ka gorko aɗa yiɗi wawde ndefu tubakoɓe jokkodir e makko walla ala ko ndefu futankagal ɓurɗa yidde wawde fo omo laaɓa laccire haako ñiiri buna ñiiri cengle ñiiri liddi dahin laru bettel gosi karaw cakri ɗum fo omo waɗa so tawi koye Amérique mbiɗa gonɗa aɗa yiɗi wadde inde yangue anniversaire noddumo walla ala ko commande jiɗɗa ha e galle mon jokkodir e sar maymuna cikkan mbimi so tawi aɗa yiɗi jokkodirde e makko noddirguel makko nan ɗon ko ɗon tigui woni tongorguel makko mbimi noon dog e ko leelani wat abonné e chaîne makko sa yiɗa hay hunde humpuma e dennagal ndefuji ɗi waɗata toon ɗi. Agence immobilier Max Global Service ari gam wallude bandiraɓe aɗa yiɗi heɓde galleji cirɗi galleji gonduɗe e kayitaji leerɗi des terrains bien lotissés bien bornés koye mabɓe tigui ndewata aɗa woni caggal leydi aɗa liggo no hannirta ni walla ala ko ɗon gonɗa aɗa liggo no hannirta ni aɗa yiɗi sodde terrain taw ko seeɗa seeɗa jiɗɗa yoɓirte hande gasi fof jokkodir e mabɓe walla ala ko kas jiɗɗa sodde terrain eɓe jeeya ɗin terrain ji eɓe jigui des hectares et des hectares toon to tubaɓe dialaw eɓe jigui des terrains à Mbour Dakar Thiès eɓe dilla eko fatte hôtellerie e kamɓe Max Global Service eɓe luwa galleji baɗɗi luxe tawne waɗi chambre climatisé des salons climatisés aɗa jogui sehilaɓe ma walla ala musidɓe ma ɓe jiɗɗa teddinde nowɓe toon kamɓe Global Max Service eɓe mbaɗi ɗum prévoir mbimi so tawi noon aɗa yiɗi jokkodirde mabɓe no hannirta ni tongorde mabɓe nan ɗon. Bébé, Choucha, mon amour, ëpp ko ngoyta ko. Arrête de pleurer. Hay sa haalnani kam mi haalde e nene ma de o haalni kam situation wono yaari arrête Choucha yumma haalni kam fof probléme ono yaari ƴeew bébé j'ai pas aimé ta réaction ko mbaɗɗa ko yooɗani sa dañi probléme poɗɗa haalde ko joom galle ma te ko min woni joom galle ma te min ko ɗum tan mbawanmami gona e situation mi règle ɗum te famille ma woni famille jinnomi noon ko sa dañi probléme famille ma ko wawi wonde fof haalnam somiɗa wawi mi waɗa somi wawa wadde mami addu situation goɗɗo walla mi ƴeewa mballuɗo kam hami régla affaire o affaire haalis o mi haalni nene ma mami yoɓ fof mi rewi banque jinnomi adduta ko 4 millions fof mi jinnomi addude vu que nak mi wanno bloqué compte o mi wawa wadde retiré ko wona sa 2 millions te semaine prochaine mi addanma 2 millions keddiɗo wona ko 4 millions wonno probléme o c'est fini. Tu es mon amour ko ɗum jinnomi 2 millions nane suude jemit fo mi jungo ma ja totane semaine prochaine mi addam ko 2 millions keddiɗo mon bébé arrête toi aussi ultime no fe voilà et puis op no ngoyta ko op c'est bon yow no mbaɗa an yen suudu nata salle de bain loɗɗa sa chérie oui kero gillam mais am ka jiɗɗom kala ko ɓorni mbaɗa habillé am ala min kay boyi wadde habillé tawmi duminanima haaltan est ce que wona danejam ɗi jiiɗa wonma ɓorna e waɗirde ni bonani mais a ñantinde mi wima mbeɗi ñantoɗa mais saɗa yaltat ñanto ɓerdam de oɗo wat sedda ala nomɗom ala jiɗɗom an tan yiiɗi kam ko heddi ko mbiyata o jol coofɗo o jol cewɗo mo ngannduɗa elle keyɗuɗo duuɓi temedere mo ñaama est ce que aɗani sa refti hen mi portet plainte an a jeeyani hoore an jeeyi police an ka jewɗi jonan donc mais ko yimɓeɓe haalata ko ɗum pourquoi aɗi jewɗam ko soto wit noon jewɗam mais dis moi chéri an haal suk debbo mi nattinande aɗa haal hen haydara
wawmi haalandema ha laati no fewa kono noon ko Allah andi ko yoni seedi si ka tan Allah artinima e nder galle he ko ɗum tan won ko duwotomi mbeɗa ñaago nde Allah ummintuma e dow jam artirma ɗo e galle he En fait, je ma collaborer. Ouais, pas collaborer, mais par exemple, quand on sort un client ou un client et sa famille, si on y les 10%, on a un job de marco. Pourtant, on va dire non promettre ma rente, mais donc on dit la rente à 40. Miracle. La rente? Comment? Mais comment ça fait-il dire en dame comme les boutons, comme courtière? Kado Johnny Kakiro. Chérie. Oh, ko cukalelde. Dara mo yalama. Oh, ko cukalelde. Génération hando, ha tengte génération 2000. Ko waji be biete hale 2000 ko hale 2000 de. Ah, aden beyde hulbindemde. Hale 2000. Chérie, tu sais, ni Ka faatu doomi joni. Ala. J'ai confiance à toi. Donc, non, mais que tu as le dog de fof, hatta mahir jindo. N'est-ce pas? Mihiran, mais aduna siran. On yo hakkile ma de. So wona liggéey ala goddum ko ganduda ma wad amen lié. O dañat client o addami yee o heba ko hebata ko e jungam mi jette mes bénéfices o yaha lawol makko mi yaha lawolam d'ailleurs mi yanimo yo ar bureau mi yanimo yo ar hay nokku o dañat client o noddame mais chéri appel aji makko ina heewi e téléphone ma mi yiɗan ɗum wiiden haalandem par ce que mi ala droit ƴeewde ndarde téléphone ma en plus mbeɗa hoolima mi yanima cangarti walla gueɗe cewɗe mais aduna sirani kono min mboɗo siiri sinno ko wuli ɓuuɓata buyer jabbetake fuɗa gawri wonta sammere kosam ɓire fawe kaggo fendo kono Haalpulaar no wiya ko dognani jullare kono noon ndiyam gulɗam ɗam wulan koko wulna ha wuli c'est vrai neɗɗo no moƴƴo bonɗo rewɗon sabu neɗɗo timmani ɓe mbiyata o no sewi no soofi surtout noppi ɗi no mawdi mi wimam a jeeyan hoore ma an nananno Samba Linguére Samba Linguére min mi nananno mawɓe inde Samba Linguére nde jimamde noon nden gandim Samba Linguére ka Samba Linguére a yi no mbaɗa yontede yawata dañde nawli lan ɗum kam o yawata dañde ɗum mi anda ni so taw aɗa daña noon kono yawata ɗo e kam nawle so ni nettani ƴeew mi hulani gadda kono ƴettata yontande aɗa wawi addude min mi añani nawlirede gañim tan o ƴetta yontande ɗum pirtike hoto ar ala yo ar so ari o fit o def o waɗa ko wela hay ndefma o ala hen Nimso Guilli, what happy kid mother yaka want a Nimso. Nimso Guilli, what happy kid mother go want a Nimso. I remember the jam Sudan, when Bonam they were pon mode jam. Ogane one day jam Sudan, Mudun, con jam Sudan, Yidrum go chow the town. Sana ni Nimso we a chakal gole. The charanda wainaki da chudamo kanko gota winde mako alati nimsagata chontado benguti kono ngontu dako kanyu kili afeji pwana ndefo sahada holitam ahala namo uto idama iko jeba manya ni nyabde budi mado nyande fo mi nyena hala chala daka mubodo kite na fekala ne gongo kuni bernde
o takki debbo ma e garde reno serdo nimsita innama nimsi Guilli nimsete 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 mira we nimsete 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 mira we nimsete nimsi Guilli war habe kida mada yaga wanta nimsa nimsi Guilli war habe kida mada ngopa wanta